assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on juurama beltanama no hannirtani machallah nde tawno wiya ko maayo wona keerol ɗum saabi émission mon MIIN mon tacci maaji ari ɗo e ko ganduɗa ko woni to leydi Mauritanie gam weltinde mon amin ɗo noon ko ganduɗa ko jiitan ɗo ko woni studio Bosse et musique studio Bosse et musique hol tawete ɗo ko nalenke keptinade ko ganduɗa ko woni ɗo e leydi Mauritanie nalenke mo ganduɗa machallah wonko heewi ko suuɗi caggal mum ɗum noon mbiyanmi caméraman men rewam natoyen nder ƴeewoyen holmo min tawata toon ne tawno ko surprise kono noon o caméra hande jogui ɗum ko suka gorko jontaɗo o labɗo golle machallah cukalel so laaɓi junggo tan ñamde koye mum machallah ɗum noon aboma machallah merci beaucoup joom télé bedda konko yarte yam hande ha wela min mbaɗa émission ha wela ɗum noon naten nder ƴeewen hol gonɗo nder e hol tawete toon e nalankoɓe ɓe ganduɗa ko mbimi ko tan Fandiaye avec Piindi TV avec émission MIIN mon tout est possible kala ko jiɗɗon yiide mon jiiɗum ɗo noon mbaɗen ni tan ko surprise noon ɓe tinanimala ara kono wonno min mi accata haydara machallah mi aran mi ƴeewa noɓe jooɗiri ɗo machallah de Bosse et musique ko ni waya mala andi on keppi andude ko hol yon ko hollo yon hol foti wonde on bannoɗo concert Dakar de est ce que ko on ala holmo foti wonde amin ƴeewa dal avec Fandiaye tout est possible kala ko jiɗɗon yiide inchallah mon jiiɗum yinnoɓe yiide artiste ɓe ganduɗa ko Mauritanie woni on donki yiide foof mon di so weeli jomiraɗo garen let's go mon caméraman mon frère le grand caméraman mi yewni caméraman o jam wonɓe Piindi TV ɗum noon naten wona faro adaji men waɗi ngalu wade jangɗo matada suuro yela wangoy wangade jowtemoɓe fam ko tindi koni yo koni ɗum noon bandiraɓe on jii machallah hande invité men holno jabri amen son belɗo waylo ɗum ɗon no ara hen nde tawno ko invité mo ganduɗa hande hewɓe jiiɗino yiide mo Piindi TV ha tengti émission MIIN men ɗum noon kono noon enen paama tan ko mbimi ko maayo wona keerol en tacci en gaari gam ƴewde noon dananeɓe hettinaɓe ko ganduɗa ko woni PULAAR ɗo e ko ganduɗa ko woni leydi Mauritanie omoɗo huccita e men non ɗum ene wawi wonde walla est ce que wona rêve aussi nanɗon ɗum noon ko Mr GADIO salmin bandiraɓe haade mi yaade ko ganduɗa ko woni information people aji min gara kadi question ngaji ɗi so weeli jomiraɓe assalamu aleykum haltoreɓe assalamu aleykum Afrique naaɓe ko Mr GADIO ari mon hannde wadde mon émission mi bismimono ɓe foof mi bismimi Piindi TV mi bismi Salgan naaɓe mi bismimi Afrique naaɓe foof on jarama est ce que cuuɗinɗa ko ɗo tan gonnoɗa min ko ɗo tan gommi de so jili ka toon keɓat kam mbiɗa hewɗo ɗum noon Mr GADIO ko suude makko ko woni caggal Mr GADIO fof mo gandu ɗum so wiɗi jomiraɗo taw no mbimon émission MIIN mon ko autre chose ɗum noon mbiyanmi ko caméraman men jeeyi hen ƴeewoyen Ali Fall to ganduɗa to woni to technique to e région o waɗanamen ko ganduɗa ko woni janggal seeɗa garten tottiren quelques informations people ne tawno min gowi waɗande mon ɗum keɗoɗon garten mbawen wadde yaade question ngaji gandon hol mbaɗaɗo invité hannde ɗum noon let's go noon tigui ɗum noon ene jeeya ko ganduɗa ko woni info ɗi hannde El Hadji Baba Mal gorko mo Podor Lawdem mon oncle mi salminimo no feewi omo jeeya en woni ko ganduɗa ko woni artisteɓe ɓurɗe wawde heeɗede e ko ganduɗa ko woni windere nde kala
El Hadji Bammal woni de yusnure e kon ɗum noon ko ganduɗa koko fierté kala biyowo mbimi mbimami machallah ala ko addani leydi Sénégal ala ko addanani ko ganduɗa ko woni fulɓe kono hande kadi o fiiti kadi caravas ɓurɗo musde ganduɗa machallah ko beelamma tigui fewde e kala biyowo mbimami jeeyede mo ganduɗa ko ɓurɓe wawde heɗede e monde o foof wona tan ko ganduɗa ko woni Sénégal walla Afrique sen jeehi e ganduɗa ko woni info ji o mo ganduɗa woni Aïcha Koné mo Côte d'Ivoire. Aïcha Koné noon eɗen gandi ko artiste mawɗo keptina to ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire mawɓe nden machallah ne gandimi ne tawno jibrinmo koye findina no fewi kono noon ena totta kadi ko ganduɗa ko woni so yimɓe hewɓe konko Aïcha noon waɗeno kadi annoncé wonde o ruttima e joomi ko ñande mardi oɗo min goni mardi 1er mars wonno kono noon hollitama wonde après o yalti konko Aïcha gam wiide on information noon woɗani omo wuuri omo selli omo e jaam ɗum noon heewi waɗede ko tan ɗe first news ɗi ganduɗa ɓuuri tedduɗo ganduɗa to woni to TikTok kono sen ƴeewi ha joni information ngaji ɗi sen gari ɗo e leydi Mauritanie ɗo min goni ko ganduɗa ko guila semaine o fof ko hen wona woni ko ganduɗa ko woni annulation concert jammen tekki ko fawte ko ganduɗa ko woni sorti album mabɓe mo ganduɗa ko 30 ans tigui ɓe mbi caggal 10 ans e ganduɗa jammen tekki yaltino leydi ndi goni caggal leydi garti noon gam noon wadde concert mabɓe le 5 wonno tigui samedi 5 kono on concert noon e caggal neɓe koka ko ganduɗa ko woni autorisation eɓe mbaɗa ɗum finalement neɓe guettinde ɓe jii ampleur o affichage ji foof état o ƴettiti ko ganduɗa ko woni ngu walla darjiɓe walla hokkunoɓe ɗum woni préfet hokkunoɓe ko ganduɗa ko woni autorisation darima holliti tagui on autorisation teftete nde tawno noon ɓe kokkeraki ɓe mbawa wadde ko ganduɗa ko woni concert o ɗo e leydi Sénégal inchallah min kuccite e jammin tekki ɓe mbawi en famminde hen ko heewi nde tawnoɓe jeeya ɓe ganduɗa waɗi créé ko ganduɗa ko woni rap PULAAR ha tenti ɗo e adiɓe wadde rap aɓe jeeya hen kamɓe jammin tekki nde tawno machallah golle mabɓe ne mantini no fewi ɗum noon jeehen joni ƴeewoyen ko ganduɗa ko woni jenggal garten nannen invité men bandiraɓe mbawa ɓurde wadde découvrir holko woni caggal omo gorko hande jooɗi ɗo huccidde e Fandiaye mi yahay invité o nde gomi wadde ni sene haltano baɗaɗo invité hande o de son vrai nom Samba Gadio wiyete ɓurɗo andirede hande Mr Gadio. Mr Gadio ko woni Mr Gadio caggal Mr Gadio mon gandi ɗum no tawno ko jolfo wiyete ko tunguri tewni ñatala haade wudde fondede julali yetto jomum tawaka o fuɗɗi musique en 2012 konko Mr Gadio ene jeeya ko ganduɗa ko woni ko ɓuurima wadde inspiré e ko ganduɗa ko woni rap woni frère makko mo artiri men hol frère oɗon saabi hawo naati e ko ganduɗa ko woni musique kono mo jeeyano e ko ganduɗa ko woni groupe biyeteɗo esprit mbedda mo andani men on esprit mbedda holto woni ha joni konko Mr Gadio o yaltini ko ganduɗa ko woni premier album makko woni Caméléon album mo ganduɗa machallah hande ni hen titre ji baɗɗi fayida o findini hen o haali hen kadi o yimi hen kadi ko ganduɗa ko heewi ɗum noon on Mr Gadio hande ene tawi e son uji makko ganduɗa ko woni teeru ene tawi e son uji makko destin voilà ene tawi e son uji makko ganduɗa ko woni a waynaki kam mo haalan men holmo waynaki Mr Gadio kono ha joni e son uji Mr Gadio ko ganduɗa ko woni conscience probléme c'est ça conscience c'est un probléme koye son uji makko ganduɗa ko woni mon poto son mo ganduɗa hewɓe ne jiiɗi ɗum no fewi ko o woni Mr Gadio walla min wonɗo min de cikkumi tan hankkandi je n'ai plus rien à dire quoi oɗo de o haali foof machallah golle ma peewi no mbiruɗa ni tan indam ko Samba Gadio a faami j'ai puɗɗi musique en 2012 mais garto hen inchallah gonnon koye groupe wi esprit mbedda Allah waɗi min certi min en 2018 ɓammi carrière solo le 24 septembre 2021 jaltumi mon premier album wiye Caméléon nani circulé marché a joni machallah ko heewi hen a haali ɓe faami tigi pourquoi Mr Gadio il faut yimɓe paam kam Gadio ko yettore nde kam aɗa andi artiste tan ene sohli ko jolfu mbiyata cas a faami ɓiɗum tan ko Mr
Mr woni c'est en anglais woni monsieur bien Mr Gadio j'ai pas mi yilay ko tan to woddi quoi ɓeydi mi tan Mr Gadio c'est quelque chose de facile quoi. Mais attends ɗum wonani facile par ce que hande rapport aji ɗi jiyata ko o wiyama hande ko comme hande wiye roi Hems hande wiye indi ɗi hande ɗum ɗo an garaji ha Mr kam hewno ko haalede des professeurs walla ɗiɗon walla walla des grands monsieur wiye monsieur Sar walla go ɗum koɗo artan monsieur e mo ganduɗa hande ko rappeur kadi pourquoi on holto ummirima est ce que ka juuɗe tan haqqille ma woni hen walla ka biyaɗo ya ƴetta monsieur pourquoi ala biɗo mi ƴeftu ɗum aren artiste ne sohli tan ko wiyete originalité a faami souvent ko woni original heewan woɗɗude taw mi badima donc mi ɓoyi kadi heɗade américain ji et tout ça souvent kadi silama Mr Gadio non tan ƴeftumi j'ai pas voulu chercher loin quoi wona question mi inspire walla mi inspiraki ni mais kam ene ɓadi tan par ce que c'est original par ce que yettoram ƴeftumi mbimi Mr Gadio e waɗi artiste uji nanɗo ƴeftu indeji woɓɓe walla abrégé ɗum min nak j'ai cherché de l'originalité mbimi originalité kam heewan woɗɗude neɗɗo a faami donc j'ai pris mon nom de famille ɓeydumi e Mr Gadio. tigui en jii e tout le temps ala wiya horaɓe mbima ka rappeur ka musicien pourquoi eyyi ɗum ɗon c'est normal mi haali ɗum plusieurs fois oɗon gandi kam artiste ene sohli ko wiyete ko jogoɗa an ton propre style a faami artiste ne foti andude ko waɗata ko min certes puɗɗirim koye rap mi salaki ɗum mais no jaami ha certumi groupe am a faami ƴeftumi kadi solo fallait que mi waɗa ko mbaɗɗon hannde ko woni qui prenne des informations ƴeewa ko yahde Mauritanie ko je me suis rendu compte ɗon heewi rappeur uji a faami côté wiyete R&B ko ene manque ɗo waɗa ɗum ɗo en a faami mbimi pourquoi pas mino mi ardi ko hesɗi je vais changer mon style a faami c'est pour cela joni je fais pas de rap joni mi watta rap noon je chante et chanson mo mbaɗa mo wiyete ko R&B et souvent nami ƴefte style goɗɗo ko woni afrobeat en et tout ça mais kam joni style musique am ko c'est de l'R&B mataw mi fuɗɗimi rap no joni yimɓe mbiyata ko rappeur tan somi jii comportement tan ko rappeur Gadio miɗi wadde rappeur c'est vrai mais joni Gadio c'est un artiste chanteur qui fait de l'R&B et qui fait d'afro dans sen paami ko musicien baɗɗo complet mo ganduɗa kala to puggoɗa ɗum foof tawno noto ko ganduɗa ko woni yiɗɓe mum to esprit beddo woni holko saabi kettuɗon ndeysan a haali ɗo ndeysan ça me rappelle beaucoup de choses esprit bedde c'est un groupe formé depuis 2012 mbiɗa salminam de passage ni woni Ousmane woni des oflo bon Allah waɗi kamɓe ɓe goppu quoi a faami hay joni kam mi silama par ce que minen jangde école et tout ça à un moment donné tan mawdo kam dalɓe musique o ɓe mbi tan min Gadio ça va min ɗaldima musique o min kadi Allah waɗi kadi j'avais tellement de choses à faire ɓe jahi non ɓe dogani ko jambareɓe de ɓe dogata a faami ko noon Allah windiri noon tan mi faami tan dal ɓe goppi min kam mboɗo men ha joni Allah no waɗi mi suuɗ bien sûr ko silaɓam min kalta ha joni min avant la musique et tout ça c'est mes potos ko silaɓam minen jangde école minen fréquente no bole banggueji foof a faami maɗo ɓe pini subata ɓe mbi min Gadio kam musique mi natti tan dal jogana ɗum doole joni ko min woni hen quoi tigui Mr Gadio e jangde mum Mr Gadio mo ganduɗa machallah hande jooɗi koye diplôme aji mum no famde hande to Mr Gadio watte invité haala ko golloto mais hande ɗo ko émission mine mona a haalan caggal ko ganduɗa ko woni musique o holko Mr Gadio watta mi ɓooyi posé de question hande kam mami jaabo ala forle hande far ummi ha Sénégal mi wa salade a faami joni faut mi explique mon pamon min en 2014 mi woppi musique parce que j'avais des formations mbaɗa ɗum koye santé a faami parce que mi heeɓi diplôme aji am fallait ko waɗa santé et donc ko formation privé kadi jinnaɓe mbaɗen haalis donc mi wawano mélange ɗum kañum et la musique joni mi woppi ɗum c'est raison pour laquelle c'est en 2018 gartumi joni min koye bloc opératoire liggotomi joni jiɗɗo opéré foof mboɗemi oui je suis un infirmier de bloc opératoire hankandi leeri infirmier en bloc e jimri ɗum est ce que no yaade bandiraɓe ɗum no yaade ala ɗum kaalen ko ménageur
ɗum yaɗami hande wiye goppirtinoɗo hanki kañum jooɗi to ene yima no ɗum mi haalimon mais attends ko caméléon est ce que a meeɗi oppirde mine min certa e oppirde bien sûr j'ai mon travail je suis salarié machallah j'ai mes diplômes kati ko bloc opératoire liggotomi donc c'est hein non même pas mi certé stage man nagili mani a faami mi jo oppir mbiɗa oppir rewɓe mbiɗa oppir worɓe kasi heddi noon ko musique adi ko musique adi ɓe darma kay eyyi ko gueɗe kewɗe mom pambum après carrière Mr Gadio Sall Diaby joni puɗɗi famde kam caméléon c'est quoi min gel gonmi ɗo kam puɗɗo hulde ni par ce que min mala hulde yeedo non hein Mr Gadio après album mo est ce que a waɗi tourné a waɗi concert aji mantiniɗi mais Mr Gadio aɗa suuɗi no fewi pourquoi ce silence non mi suuɗaki mataw tan ko Allah noon waɗiri quoi certes artiste ne sohli so waɗi album waɗa promotion caggal ɓeyde tout ça mais ko hen min goni album a jigui presque une année de promotion donc mi wona question mi waɗani ɗum woni mi heɓani ɗum mi heññanaki ɗum inchallah mon jaam Sénégal mboɗo mara Mali mboɗo mara Afrique fof mboɗo mara inchallah Mr Gadio dow mon joni so Allah jaaɓi yiiru ni tan koye son e album ma mo ganduɗa ene wayno a tocci ɗum temps nde tawno sa heeɗima son o wonko yaltata hen faya e neɗɗo paama tigui ɗum koko waɗa préparé pourquoi yiiru ni tan et comment t'as inspiré le son ha joni en gartare liggeyam min no mbimoni tan je suis au bloc opératoire souvent min mbaɗa ko wiyetede césarienne a faami jiya debbo ummi ha maternité ne fayi bloc a faami par ce que heeɓi des complications fo wonde césarienne a anda taw ma wuur hen a anda to ɓiɗɗo ma wuur hen Allah tan andi ko waɗi debbo raison pour laquelle mbi minode il faut mi rendre hommage à toutes les femmes par ce que debbo a yira ɗum ni tan mi anda ko Allah waɗi mum quoi donc holko woni debbo ala e gorko a faami c'est un son que min dal wona on son tan sojan fof ça vient du cœur c'est des histoires réelles a faami donc noon yaari quoi c'est des choses que je vois surtout côté liggeyam je vois souvent les femmes en état wari nan ɗo il faut mbaɗa ko wiyete hystérectomie il faut utérusme ɓitte par ce que hankkandi kiɓi caɗele et tout ça ça m'a inspiré ɗum addi titre yiruni tan rendre hommage à toutes les femmes aɗa kam au début ça te touche aɗa andi santé la première chose qu'on t'apprend ko so ñawɗo arema wata hul wata woy a yurmo ɗum par ce que neɗɗo sa yurmaki ɗum a wawa safrude ɗum donc minen ko ɗum noon nan raison pour laquelle dal mbiyata min goyni il y a des situations ne woyni min souvent mais kam wona question min gowi tout ça mais kam sa woyi kam a wata waɗ ligguey ma il faut jurmoɗa jomum mbawa toppitade ɗum tello non peut-être ça me touche ça me touche parce que mimi son ko gandanɗa son ene jeeya son ɓurɗi touche de par ce que c'est des histoires réelles a faami yiruni tan wona son tan pimmi mbindumi ça m'a pris beaucoup de temps a faami et puis ko son gandanɗa ko sujet goto sensible aɗa debbo sa musicien fotani yimde debbo taw andana réellement ko woni debbo a faami min Allah hokki kam chance mbimami ko santé gomi je vois beaucoup de cas a faami gueɗe jurminiɗe et ça m'a inspiré côté musical tigui rigui ɗum woni yirde tan jeehe ƴeewoye album caméléon o ko woni caggal ne heewi no feewi koye mois de mars min goni 8 mars ko rewɓe jeeyi ɗum hande rewɓe dariɓe ɓe ganduɗa machallah noon mbaɗa golle fayidinde sa ummima 4 heures du matin rewɓe nan dari sa ummima 5 heures du matin rewɓe nan dari kala to jaaɗa rewɓe nana partout haydara gaccani hande saɗa waɗano hommage fewde maɓe holko karaɓe seeɗa tan o moni ko debbo noddirte o moni ko neno noddirte konana anda o anda caɗeɗe mo wurade mettede mo muñade ɗum
c'est pour toutes les femmes aren debbo dal tout ko be keri tan 8 mars debbo fête mum ça c'est chaque jour ça c'est tous les jours donc on rewe ndi on yontabe tigi machallah ne mbirɗani tan rewɓe kam potani ɗum tan waɗe rendre hommage 8 mars e famdiriɓe nde tawno machallah ko dariɓe no fewi kamɓe goni yumma kamɓe goni baaba kamɓe goni mawniraɓe kono miñiraɓe tout tellement golle mabɓe ne matuni no fewi noon hommage à tous les moments du monde joni noon mi hokkama ɗo son goto keɗoɗen kalanami aɗa wawi yimande men seeɗa Gilette boys ko 5e gumim arafat mino gandumami ko de legal mine maken hodibe gile nden gontuɗen sila ko yumma gurduɗa gila da famdi wana celluɗo minema en certatano gudan fo mi sayratama yumma mi yettimo sibu alene sedi dole makko kewano innocent man gonnoɗa maladie incurable nangunma annene jawgal e hodiɓe tin sadani woto yejji hodiɓe Piindi TV urap yanema wiyam Yakob yehi mi wayri momo gita weli camcam gonde ayi aduna ko non yaari sibo aduna ko nin yaari c'est bon gaccen son ono yaaha seeɗa gustana ham toya memanam toya seeɗa tan seeɗa yo usta seeɗa tan c'est qui innocent woni innocent ko sihlam mon premier ami guila nde famdi ka faami wonano celluɗo hande o yalti aduna o wiyete ko Yakoub kanko jeeyi oɗo son titre o wiyete ko a waynaki kam c'était ton innocent ko aren cukalel kala to wawi woni ko innocent raison pour laquelle mbimom c'est un innocent maladie incurable hande noyum quoi yo Allah yurmomo yafum Yakoub min oɗo son ene rappelin tellement ko heewi par ce que min Allah waɗi jibinama ko 5e mais mownim ko Arafat no ganmi Arafat nde kanko wonnomo gadimi yiiti Yakoub hande somiɗa haala safrode c'est grâce à lui quoi par ce que kanko wawno pulaar ko safro tan min kaldanno donc le fait ni mi heeɗimi hande son ni ɓendamde nanɗon mi anda ni ko pour mi haalde a faami par ce que aren perdude son meilleur ami a faami ene yurmini et puis ganduɗa taw mi wayrini mom kadi hande souvent so moni tan hankkandi temps uji tout ça e wani donc min ko yumma ko portumi yimi tan woni e wayte mbimi nen ko woni o faami mi tinani haydara o wi kam de ko sihilma Yakoub sankima ko ɗum tagui son innocent Yakoub son innocent ande les ainsi va la vie et bon là ça me rappelle sehilam Zeyna yalla yurmomo yaafo dinnagal mayɓe juuɓe kala moƴƴo nenam Aminata Diallo moƴƴo tanam ñaame bandum Papis et maman c'est ainsi va la vie minne 2 ans caggal ko ni wano avec ima kono hande sa wi Arafat naɓe tan mi salminan Arafat naɓe kala e kuuɓal min naata galle ceerno Bamba mi salmini toon ceerno Ɗahiru
mawɗo gaccat toon omo bonnan he saaha goto e galle o en calmini ceerno racine en calmini ceerno jontaɗo o machallah o salminama o juurama en calmini baba diallel no fewi e galle o kala hay goto hejjitaka en calmini noon omo ganduɗa woni nenna sehilam guiɗam ñiɗumi ɓiɗɗo nan ha to ganduɗa woni to jourat mi salminima mi ar jourat soodi jomiraɗo en calmini arafa naɓe kala abou diallo baare tigi kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama abou séri aissata kañumne o salminama juurama holko wawi faɗede o saaha caggal album o to promotion no foti yarde ni cikkumi no heddi seeɗa est ce que eɗen paadi mbaɗa ko ganduɗa ko woni concert mawɗo walla jalta walla mbaɗon tourné holko saabi ha joni ɗum leeli seeɗa eyyi joni kam yo artiste uji wira yooɓe ndento mais yooɓe gandu gadio wiite ruttiri wiite studio a faami e gueɗe kewɗe mboɗemi hen donc aɗa minen nde min jiiɗa tan haalde taw gueɗe ɗe paraji foof koye liggoye min goni a faami et puis inchallah mon jii ko heewi ko fati concert aji ko fati des vidéos ko fati des tourné gueɗe kewɗe mon jii ɗum so Allah jaaɓi ko ligguey tan min goni inchallah foof ma moƴƴu so Allah jaaɓi tigui rigui machallah Mr Gadio relation ma est authentique il paraît que ɓe mbino ko début o ça va ça a été mi menno nanɗon joni ko kala suuji muusi woni hakkude mon holko naati hakkude mon a haali ɗo neɗɗo mo respectumi neɗɗo gandanɗa ene jeeya artiste uji hannde et puis je pèse me mo ɓuurmi ɓattade hannde a faami non mi funtanima non mi funtanima ko wima ɗon ko ala a nana mbimami ko authentique a appani mi gayna haal authentique mbimami omo jeeya artiste ɓuurmi respectude omo jeeya artiste gandi mo ɓuurmi ɓartade hande somi sikirano wala ɗo to mais hande somi singuɗo wonɗo so noddimi min jindirat hande authentique il faut yimɓe paama mine makko ça dépassé le cadre de la musique par ce que hande authentique je connais ma famille je connais son entourage je connais mon entourage a faami gueɗe kewɗe hakkude amen heddi noon aɗa andi artiste so yeehi studio windat tan a faami ko public o hetto min wawi wiide certaines choses taw mi alamo kaldumi public o nak wattu ɗum e neɗɗo goɗɗo ça arrive nous on a atteint ko wiyete maturité ko wona kala ko winda mbiya ka jeeyi et tout ça authentique c'est mon ami c'est mon frère on se respecte tellement et puis hoto jejjite min moko mi mbaddi ɗo parmi les meilleurs hits et 2020 mon poteau a faami donc c'est un artiste hokki kam genre mi yonno moment goto artiste kewɗe doganno kam kanko no noddumom de o maskaki a faami donc mi authentique mi wawa haalde makko ko boni mi wawa haalde makko ko ganduɗa ko yoɗani authentique so mon ami so mon frère heddino ko musique yimɓe kalat tan kanko sa yeehi ɗum makko ma wi Mr Gadio wimani wi ala wiyatma Mr Gadio ko mbimi ɗo ko il va dire la même chose parce que paade ko heewi paade kadi surtout ganduɗa ko wiyete artiste ne sohli wiyete évolution min mbiɗa tan wadde gandanɗa ko yimɓe ne jani ko mbaɗa ɗum guiɗi ɓooyi ha nden moƴƴani musique ma donc gueɗe kewɗe nan gara inchallah restez branché tan mboɗomi surtout nak mboɗomi Facebook en Instagram TikTok en vous pouvez me suivre gueɗe kewɗe nan gara inchallah ɗum noon mi parata to mi salminani baba moctar ali sy mi salminima mamam farmata hammadou seydi diallo madame sy aɗa yiyeede aɗa hola tota holare wawi jogade seydi sy mi yii ko mbaɗɗon ko ɗon ɓoyɗi hen wona hande baba moctar machallah ballal ma e yiyam yidde ma e yiyam korsa ma e yiyam mama wom kam ko dow woni machallah gila tan États-Unis ha ɗo e Mauritanie biyeji mon ne yetto ɗum noon je vous dis merci beaucoup ne tawno mi ala jubri mon Allah jogui jubri Allah yob mon papa wom Sidel Dia mi salminimo baba Hadia Sangot mi salminimo no fewi mi juurimomo mi salmini dendagal ɓe ganduɗa e kala saaha ne yeeɓa Piindi TV dernier moment e yi hande caméraman men o firti ko enen foof jiidi yimmo jiidi baba ndeysan et avant tout kam mbiɗa salminma ano mbiɗa yettuma no fewi parce que ko famdi ko fof déplace ɗa ko ha Sénégal garɗa ɗo ha Mauritanie noddiɗa mbiɗa Mr Gadio min mi horta ha Sénégal taw e mbaddan émission hoto yejjiɗo ɗo Mauritanie ɗo ne heewi des animatrices ne heewi téléji mais an gumiɗo ha Sénégal
mbiɗa a yaltara mutan mbaɗa émission donc c'est à remercier mbiɗa kadi mbiɗa remercier émission moon min e moon a faami mbiɗa yeeɓa ɗum no feewi machallah golle moon yooɗi golle moon peewi donc on jarama on jarama on jarama et surtout mboɗo mari makko konko kon wona kon darnimama a faami a faami o ene waɗi neɗɗo min meeɗa yiidum so Allah sidi min kalda tan téléphone baydi kala to mbaɗa wonde mi salminima mi yettima a jarama no feewi gueɗe kewɗe nanɗo yimɓe ganda mais an woni dow mum aɗa walla artiste uji heewɓe mbiɗa andi kadi c'est la même chose a meeɗa yiideɓe on jiida haydara mi yettima mi salminimama yo Allah rokkuma ko jiɗɗa ko foof a jarama ɓeɗo de guinnaɓe ɓen ɗo dar men moƴƴani yam joni man ɗon jiitaɓe ɓen saganam ɗo woni mon ménagère e wonde mon staff Abdoul c'est mon ménagère e wonde oɗo wiyete Black Diabolique ko minen goni c'est ko staff am gueɗe kewɗe jiitat ɗo ko min tan jiiron ko kanko woni caggal makko caggal mum ke jinno wiide donc mi yettaɓe kam fofna e garani goɗɗo nannaɗo ɗo wiye Bari o heɓani arde mbiɗa salminamo mbiɗa salmina tous les artistes mauritaniens yo Allah rokkuɓe koɓe jiiɗi ko yo Allah rokkuɓe tan gandanɗa gueɗe kewɗe donc min ɓerde nde ne yaaji mi alda e probléme goto tous les artistes et mes amis jigƴam probléme noon mi tinani mi talani donc mbiɗa salmina kam foof mbiɗa yettuma on kadi encore une fois on jarama merci beaucoup Mr Gadio en jii machallah ɗum noon Mr holko jiɗɗoɗa ɓeydude goɗɗum tan kami namdakima walla an wino kam hoyno dow ƴewto paɗa ko sakkiti ko a dogi noon holto gonɗa mi meeɗa miijat no bona bon mi famminim mi naji mi jangtaki nim suuɗo woni min ana bonni hollare ana bonni hollare mi rokkim horam kono a itti hollare mi haadi ɗon merci beaucoup Mr Gadio ko ni tan émission men mina men en beltima no feewi ne tawno on bismimi kadi bismugol badgol fayida hande andi ménagère ma on itti kam to gandata ko hendu waranno kam toon addiwi ɗo non vraiment merci beaucoup ko wiide kadi ko ɗum hollitte ene jiiɗi yumma ene jiiɗi baba nde tawno a yi nde cohlumi wadde émission caméraman mo sofani o yodni ɗum kadi ha yooɗi yetti ko enen foof fandara men ko goto émission mon mine moon ɗo eko ganduɗa ko woni Mauritanie moon heeb artiseɓe moon so weeli jomiraɗo haade nden tan mi wawa parde taw mi yettani omo ganduɗa woni Baydi Malick Seydi Diop hay so tawi ala yettode tawno ko dariɗo mbiɗa ni kadi keptinaɗo e leñol ngol ne tawno ne ari nde o waɗi ɗo empreinte makko tiɗɗo ne tawno machallah mo walla les artistes mo walla les présentatrices mo walla les journalistes ala mo wallata kala ko neɗɗo waɗi omo bayino ɗum o famɗinani heede ɗum noon Seydi Diop a juurama no feewi ɗum foof ko sababu ne makko ɗum noon machallah hommage e on mo ganduɗa ko gorko mawɗo kadi keptinaɗo no feewi mi parta taw mi yettani omo ganduɗa woni Mamadou Amadou Ba mi salminima Seydi Ba koɓe ganduɗa ko mas 5e ɗo tan non mas capital ɓe jii kam ñande en ɓe jaɓɓi kamɓe mbi kam fandia emin jeeɓa émission ma kono noon ɗo ɓe kaɗani ɗon kono kadi ittude ko ganduɗa ko woni jawɗele mabɓe woni koɓe jeeyata ɓe kokka kamɓe mbiya hamda haɓɓu ɗum watta ɗum jogo ɗum noon vraiment merci beaucoup min ngala jubli moon onon fan suji ɗum noon merci on calminama on juurama on beltanama no fewi kala ko gonke haala ka wona fanara men wonno ko weltinde moon ɗum noon minen e moon ha yesso mi ari Mauritanie mi salmini bismilla mi o ha mi faaɗaka hay saaha goto mon ami mi salmini mi juurimo mi wima Seydi Sarr Ali Sarr gueɗe bandum Baba Mal mi wima waɗima gros coucou je te dis merci beaucoup ha yesso ko lawol so weeli jomiraɗo émission men mine mo